tati joni ton to feral ko din waktuji sappo tati joni do e haalirde mon Pindi radio bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe yonti jonde men mawde kabaruji demgal Pulaar. ene jeeya e gardidi kabaruji meɗen Badara Gadiaga chroniqueur ton to TFM e ñalawma hande o noddama ton to tribunal mo Dakar ɗum ko gam yiidude e ñawoɓeɓe goɗɗo mo ganduɗa kañumne ene fata guila subaka ton to section de recherche mo Colobane ɗum ko caggal ɗin ɗon konngudi ɗi o sunno e gon seppo yuɓɓinanogo gam nangorande maire de la commune des Agnam Farba Ngom. Docteur Abdourahmane Diouf jagorɗo kalfinade ko yiwiti e taaridi ñalawma hanki o caggal nde wonno koɗo ton to RSI radio Sénégal international suuti ton konngudi ɗin konngudi noon yonnani ɗum yoga e jeeyaɓe e landa Pastef ma en ketto hen jabtuli mo ganduɗa ko kam woni Abbas Fall dergal e landa Pastef e nder timtol ngol Elage Abbas Sarr kabaruji caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli ko ɗum woni ko uddata jonde men kabaruji ɗum ɗo ko wona ɗum kala nana e nder kabaruji ɗi so tawi on cabbima joni piren pacciren. Jam ñalle mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe hettiyankoɓe haalirde Pindi radio sawto ngolneɗo follo e Anne Mariste villa 92 S to karalagal ngal woni toon ko Seydina Oumar Boun Khaddab Diop yeeso haalirde nde ko musidɗo moɗon Djiby Dieng kabaruji men e ɗemgal Pulaar eɗen puɗɗoro ko yiwiti alhaali ñawoje Badara Gadiaga chroniqueur ton to TFM ñalawma hande o mo jogori huccodirde e ñawoɓeɓe ɗum ko caggal nde waɗano mandat de dépôt guila lewru juillet e hitande nde ɗon no gonɗen kanko on ɗon no korkaji noon caggal nde o rewira ɗen ɗon biyoje fewde omo ganduɗa kam woni hoorejo jagorɗo Ousmane Sonko kanko noon oɗo saaha ñalawma hande o mo foti huccodirde e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e ñawoɓeɓe e wiide ɓe ganduɗa kañumen goni ɓattiɓemo hani e sehilaaɓe makko kam e yaadiɓe makko ɓe kala oɗo saaha joni ɓe namdi tan ko guiɗel gotel nde omo ganduɗa kañum woni Badara Gadiaga ɗaccitte hota e ɓesgu muɗum ina woni toon noon kanko Badara Gadiaga mo huccodir e ɓen ɗon ñawoɓe beele kanko Badara Gadiaga ma o heeb wellitare walla ala ɗum ɗon ma en gartoy hen e ko fayi arde e nder kabaruji meɗen paaɗi ha joni keddoɗen ko yiwiti alhaali ñawoje Pape Malick Ndour gonnoɗo ete jagorɗo kalfinade ko yiwiti e cukago e laamu président Macky Sall kanko Pape Malick Ndour e ñalawma hande o noon o nodditama ha toon to section de recherche mo Colobane ɗum ko caggal nde o noddanno toon e aljuma jewtuɗo o hokka ko wiyete ko o wiya tan yo hot e galle makko e ñalawma hande o noon kanko Pape Malick Ndour omo jogori e ruttitade toon to section de recherche mo Colobane ɗo ganduɗa kay omo jogori huccodirde e ɓe ganduɗa kañumen goni e loskoɓeɓe hono no holliri ɓe ganduɗa kañumen goni musidɓe men janiyankoɓe ɓe Seneweb tottirɗo kabaruɓe kolliti kanko Pape Malick Ndour so tawi kay renaki kanko omo jogori fawede e dow makko ko teddi ko yiwti alhaali wiyedemo o suuti konngudi gam dimminde laamu hani e samminde laamu e wiide mabɓe noon e tumnade e article 80 so tawi kay o rentaki kanko Pape Malick Ndour ko e ñalawma hande o ni o jogori waɗede e déféré hono no wiiri nden ɗon sewde kabaruji tottirde kabaru o woni Seneweb keddoɗen e on fannu kalen ko yiwiti e ɗin konngudi ɗi suuti ñalawma hanki o caggal nde wala invité toon to RSI radio Sénégal international jagorɗo kalfinade ko yiwiti e taaridi woni ministre de l'environnement on ganduɗa kañum woni docteur Abdourahmane Diouf e ñalawma hanki o hulliti wonande kay omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Faye yo yimɓeɓe paam kanko ko hoorejo leydi Sénégal naɓe kala o wona hoorejo parti politique kanko noon hulliti wonande kay fataka hutorede justice o gam wadde ko wiyete ko joftigu kanko docteur Abdourahmane Diouf ko kanko woni ko kettotoɗen caggal nde o yewtidi e musidɓe meɗen ɓe radio Sénégal international firti ko nguɗi makko ko Elage Abbas Sarr message boo xam ne adduna moom la ñuy lancé ñun ñu wër ci message mbo fof en kalata e nder wertago leydi ndi ena hen kanko hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o arti hen hande min mbiɗa hesɗitin ɗum wonde kanko Bassirou Diomaye Diakhar Faye o wi o wona président parti ko président
ɓessugu Sénégal naaɓe fof gonga ko fate ñawoji leydi ndi ko hunde wande fayida kono noon enen poti aussi wawde vraiment jogade jurum e yaafade noon firtani en mbatta justice ma en jaa e justice ha laaɓa cer on ɗon justice noon firtani enen ƴetta Sénégal naji goto enen pawɗum kadi e dow ɓiɗɗo Sénégal naji goɗɗo hono muɗum won ko gandanɗa hoore ma gañam tumangu natgu hande e nder Sénégal galle mo natɗa fof ɓesgugu kalɗa fof joni noon yonti vraiment dartoɗen jurnitoɗen leydi men ha ganden ɗiɗo leydi foti yaltude e basal foti yaltude e caɗele naten e leyɗele ɗe ganduɗa hoore ma ɗe hande ɗe ko leyɗele jawruɗe yeeso jawɓodiren e yafidirde firtani noon moni foof ko an andi degré mo ganduɗa hoore ma a toñama ɗum an andi holno jafirɗa e holno yafirtako mais jafodiren te taw ko Allah ero président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye mbeɗa andi kadi omon e ngal ɗon jaɓɓal erademo e wonde yo ɓam responsabilité makko te kanko hoore makko o yiɗa ardade leydi ndi ganduɗa hoore ma yimɓe koko certi a ƴeewi ɗum ɗon e gon wecco ma taw ni comme par exemple kala gañiɗo jogono ɓernde bonde ɓe gañaɓe aussi so garti jangge jaam jogono ɓernde ɓe ga mande mbawten sañde leydi ndi mbattam lamijo walla gendiri bandi fayida justice en foti wodde te justice wodat kono justice firtani yo yimɓe gon e yoftodirde yetto kottan e yoftodirde ɗum ɗon hay goto namdaki ɗum kadi en potani woppude président de la république ene waɗa ko wiyete ko justice des vainqueurs manam ɓeeɗo gondimi mi wondani e ɓeega so mbaɗi fewi ko fewan foof mi haalata ɓeega so mbaɗi lawol tan mi waɗɗo e dow men kanko président de la république kanko mo andi o wona mo ganduɗa hoorema jogorɗo heedande justice omo wi ɗum jaggu ɓeeɗo woppu ɓeeɗo kanko ɗum fotani wonde darde makko wonande ɓesgol ɗi foof woppude kadi justice waɗa fodde mum no hannirta ni hen rôlam du mooy jox ay ordre justice rôlam du wax justice jàddal gauche wala jàddal droite rôlam mooy boole sénégalais yëpp kono ko docteur Abdourahmane Diouf firti konguɗi makko ko El Hadj Bassar caggal nde docteur Abdourahmane Diouf suutiɗin ɗon konguɗi maire de Dakar tergal e nder lande Pastef kam nene suuti konguɗi jabtowol ɗin konguɗi jabtowol ne tawe e nder reportage mo El Hadj Bassar maire mbo Dakar Abbas Fall tergal e nder landa Pastef arti e gonɗindi kongi mum soko wiidi mi wino ministre Abdourahmane Diouf mi yaadani e garangal mum e nder coalition men caggal nde ɓe kettimo e on émission mo Abdourahmane Diouf invitano ɗo wiyata président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko président Sénégal naɓe fof kadi o yo was yadude e wiyoɓe justice des vainqueurs maire mbo Dakar o nanirani ɗum jaam holliti kongiɗi ndewani lawol omo wawno wiide justice tan o haɗo ɗon kono holto yi justice ɓuraɓi walla justice des vainqueurs ɗin kongi ina kollita wonde kanko Abdourahmane Diouf o ari ko serdudeɓe kono arani wondude mabɓe ɗum noon watta ɓe jaɓ o fecca parti o erima président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yo ɓam responsabilité ji muɗum wasa woppude waɓena Abdourahmane Diouf en ina ceerdo ɗumen saabu on arani gollanade leydi ndi arani gollanade Pastef ari ko gollanade hoore mum wadde ko wiyete ko profit kanko gardiɗo mairie mbo Dakar o uddiri kongi makko wiide Abdourahmane Diouf ina serti e aliyeji mabɓe ganaɗi hono Guirassy Ya Aïda Mbodj Kam e Déthié Fall. Vous écoutez Pide Radio. Nous émettons depuis Anne-Mariste, Villa 92S. kalen ko yuwiti alhaali e boliɗi ko sukaɓe ɗiɗo worɓe kañumen kay goni ko kawri e ladial ɗum ko accident de circulation baɗɗo toon to diwan mo Louga wuro wiyetengo Kër Mbarikke no wonta noon ko ɓen ɗon sukaɓe ɗiɗo wonnoɓe e on ɗon moto kañumen kadi goni ko pelɓodiri toon e ko ganduɗa kañum woni e taxi e wiide ɓe ganduɗa kañumen goni tawanoɓe ɓe ɓen ɗon sukaɓe noon gummino ko toon to gonno koye moto gam yaɓande toon to wuro wiyetengo Potou ko ɗo natirde ɗo noon ko ɗon woni ɗo accident o waɗi hakkude mabɓe on ɗon taxi kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo wonnoɓe on ɗon moto kala ko ɗon e ɗon ɓe kawri e ladial hono no wiiri ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni APS tottirɓe on ɗon kabaru sen gummima on ɗon fannu en mbaɗata tabal jeehena toon to falde Bakel toon noon ko gollorde wiyetende Sénéco kam tigui addi ballal muɗum faabu fewde e ɓe ganduɗa kañumen goni boniraɓe ɗum koko yuwiti eɗen ɗon diƴƴe ɗe ganduɗa kay nena e on toon diwan e wonta noon nden ɗon gollorde wiyetende Sénéco ɓe gaddi ngal ɗon ballal ngam wallidde ɗin ɗon ɓesguji ɗi ganduɗa kay oɗo saaha joni goni ko e jahare mawde ɗum koko yuwiti eɗen diƴƴe ɗe ganduɗa kay ne tawe toon to falde Bakel hani addani sababu ɓesguli kewɗi geggi e koɗorɗe mumen ŋakkere ko yuwiti alhaali guura
ji sababu noon ɓen nden ɗum gollorɓe gaddi ballal maɓɓe fewde ɗin ɗon ɓesguji soni tawi hen ko yowiti e maaro kam e nebam hani e ko ganduɗa kañum woni goɗɗum e ko nandi hen ɗum kala ko gam wallidde ɗin ɗon ɓesguji ko yowiti e alhaali guura mumen e on toon diwan en mbaɗat tabal jeena toon to diwan mo Kédougou wuuro wiyetego makko tawatego e nder commune mo Tomboronkoto heeɓi ballal ngal ballal noon ummiri koye ɗin nokkuji gollorɗi tawateɗi e on toon diwan tawa noon ballal ngal ari ko wallidde ɓesguli ɗi ko yowiti e kotki mumen hani e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni janggoɓe duuɗe e janguirɗi tawateɗi toon kamen kala keeɓi eɗen balle ɗi ganduɗa ɗen gollorɗe biyeteɗo Noga min waɗi ɗum toon to commune mo Tomboronkoto Cimtol Alassane Seydou Fall. ñande aset nogas joyi lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas joyi ko ñallal manggal waɗi toon to wuuro ene wiye makko sababu ngal ñallal noon wonno ko o société biyete Noga min ko dillo ko faate e gasgol kanŋe o waɗi kadi ko wowi wadde ko kala hitande o ƴetta gueɗe kewɗe fawa ɗum e dow juuɗe ɓesguji ɗi e ko ɓuri teskede e ko waɗi hikka ko sodde oto ko ganduɗa wiyete ko corbillard ala ko woni golle mum sona nawde yimɓe ganduɗa yaltuɓe aduna toon to bamule kono waɗa capanɗe jeenayyi ɓe kadi keeɓi matériel yo mbalitoro e jangde mumen hono noon kadi ɓe gonda ko chef de village uji gonɗi e nder commune mo Tomboronkoto jumaji e jamaji gonɗi e nder commune mo Tomboronkoto mone mabɓe fof kadi heeɓi fodde muɗum Mamadou Diagne Diallo kañum haalno e inde joom wuuro en wonɓe e nder commune mo Tomboronkoto. Nogamin walli e affaire jande walli e fi affaire cellal walli fi affaire ndiyam so nani neɗɗo ko ndiyam e jande e cellal ɗum ɗon noon mo daraneke mon ɗo wallima ɗo ala ko waɗi halɗo ko torete no joni comme no monsieur le maire wiiri ni ko ɗum ɗon yaaru yeeso ko fii saabu ko goɗɗo woni ka leydi meɗen jomroji ɗi fof hande si an a golla ɓiɗɗo ma golli a andu an ɓeygu ma golli ko ɓuuri hewde e sukaɓe gonɓe e nder commune ɓe gaari tawtaniɓe jonne ɓe cettima kadi golle ɗe ganduɗa ko Noga e min woni waɗi ɗo e nder commune he ko min ɗo inne Bala Moussa Dafe komi woni yeesoɓe sukaɓe commune Tomboronkoto e ngal ɗo ñañila sino weltare ko weltare tum e yi hen par ce que ko wona waɗede e nder ñallal ngal ko yettude Allah mawɗo par ce que société Noga men ko woni wadde ka nder commune on ɗo ko ha yeehi nder département nder région ko yettude Allah mawɗo tawti o waɗay Noga men no wallude commune Tomboronkoto tigi nder société min o mi horanmiɗo ko toon mi wonmi gollude e ko wonmi yiide toon ko e sukaɓe wonɓe ka nder commune ɗo no heewi ampaga wonɓe toon ko gollude e yimɓe 100 personnes woni sa daari 70 personnes ji ɗin fof koko ɗo jeeya par ce que ko toon ɓe jetta ko e caye ɓuri ɓe toon mbaɗade wonno jettede golle waɗi noon cité ji kewɗi ummiɗi ha toon nder leydi Sénégal gam adde hawrude hen e yettude o mo ganduɗa kañum woni Sultane Diop gardiɗo oɗo société biyete Noga min e nder ɗum ɗon omo ganduɗa kañum woni préfet département mo Kédougou El Hadji Malick Sémou Diouf kanko ɗowno ñallal ngal Alassane Seydou Fall Kédougou Pindi radio wuuro wiyetego Jaam Héri yeroya wuuro tawatego e nder tundundu Fongo Lemmi e nder commune mo Dimboli toon noon gondon wuuro ene wuuri caɗele kewɗe ɗen caɗele ene jeeya hen ŋakkere ndiyam cuuɗi cafrirɗi ha e laabi ɗum kala gonɗon wuuro ene wuuri ɗen ɗon caɗele ɓen holɓe gonɗon wuuro nene mbaɗa e rango fewde e laamu wunde yurnittoɓe haɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay haɓe guuri ɗum e oɗo saaha ɗon to diwan mo Kédougou biyeteɗo Alpha Oumar Sy ko goto e sukaɓe wuuro ngo ene arta e ɗen ɗon caɗele ɗe ganduɗa kay wuuro ngo ene wutum kono ne kadi waɗi e rango fewde e laamu leydi Sénégal kanko Alpha Oumar Sy o yewtidi ko e Alassane Seydou Fall. Minen kam caɗele amen koko heewi ɗum kam somi sifanima ɗum ɗo ha janggo e gayta caɗele amen ɓurɗe sattude ɗe santé ɗum ko caɗele amen molnade santé o hande sa daari hakkude amen e Dimboli ene pooɗi te ɓe wiyama somin rewani Dimboli ɓen to jonni men kaydi men wata arde gaɗen men heeɓa ɗum ɗo ɗe sa daari hakkude amen e Dimboli no yaade heede e 20 km hakkude amen e Kédougou no yaade 12 km kono ɓe wiyama mame rewoya Dimboli sababe wonde wo ko mame waɗa affaire administratif ɗum ɗon no satte e amen moƴƴi hande soko sowiɗo joguiɗa ɓe wiyama sa rewani Dimboli a wata wadde ka régional ɗo ɗen sina hara a haalay ko wona gonga wiya an hika quartier ji ɗo jeeyaɗa fiyoɓe waɗani ɗo ɗen traitement on mais ɓeynama ma yaha Dimboli ƴetta toon permis kaydi ɗum ɗon ko hunde sattude e amen cadre santé relais wonɗo toon wona o jangguɗo sakko wiye mo wawi wadde toon garantie e hunde men ala kadi matron cadre santé gorno toon kono noon chambre ɗiɗi sakh ala présenté toon pour wawɗo traitude hay fayda hay baɗgol pansement par ce que oɗo hay formation waɗa ɗum kay al ko caɗele molnaɗe ɗum so ari banggue ndungu sa immiɗa yettiɗa nokkuɗo accitata lawol Samba Ngaalu ɗo fawa hakkude ɗon e yeroya yata heede 4 km Allah no andi so taw ɗum ndungu a fokkiti arde ɗon hande ni ɗo wonɗen ɗo wallahi a tampat saabu ƴeldegol ma pellel ngel ndiyan ɗam bonni
fof ha laaɓi hay hande minen kam orto ko so wawa yatto mawɗo tan camion ji leydi ɗi kadi nokkoɓe koccuɓe e nokkoɓe bétonnaji ko bowa ɓenɗon gayni bonde law e faro goɗa sono mi ɗumani joni ko ma taroɗa yaha oya banggue ya wasa fawa hede yahugol hede yawgol bamboya to banggue funnague yata ha yaha ya lowñoyoɗa to so tourneta arta e nder wuuro par ce que sababe farango ɗon soko ɗon ɓurno raɓɓuɗo mais ɗon joni wata rewde ndungu ɗon ceeɗu ha ceeɗu wata wonde minen noon wuuro amen ene jogui ko yata hede galleji temedere fayde fawɗi sa daari forage yel gotel won toon forage tati waɗade toon ɗi foof ko gotel woni marsude nini o wonɗo e dabal joɗi de o tan momin okkano duuɓi ɓoyani ɗo ɓuy kon ɗon goto woni dogude tawa ne waɗi caɗele moƴƴa te wuuro ngo no heewi yimɓe kono kam en saɗira ndiyam moƴƴa ndiyam mon ko probléme amen caɗele molnaɗe oɗon ketto saktirde mon Pindi Radio kalen ko yuwiti alhaali e diine caggal nde ɗum wonno yidde makko e fandare makko kono noon jomiraɗo o waɗi ko hani on woni ceerno Saydou Souara Oudé mo Kanel ene wayno caggal nden ɗon deftere nde o winduno e oɗo saaha ene wawi wiide sukaɓe makko timmitini nden ɗon fandare nde o jogui soko mulde nden deftere nde o winduno saaha mo wonno e ɗalngal ngam yabande toon to Makkatal Mukarram ɗo o rutti e jomum ko toon to Omdurman ɗo leydi Soudan on ɗon gorko diniyanke gollinoɗo gollenoɗo diine l'islam konnoɗo gando mawɗo ko nden deftere woni ko ɓayyina e ñalawma hanki o taw noon cérémonie de dédicace o waɗi ko toon to Thiès e gardugol hono goto e ɓiɓɓe makko biyeteɗo ceerno Ibrahima Dem en kettoto hen goto e taniraɓe makko kanko ceerno Saydou Souara o innitorto ko e Cheikh Ahmadou Tidiane Dem wartan en e fayide ñalawma o ko noon kadi yuuti nden ɗon deftere nde ganduɗa windino tani ko ceerno Saydou Souara Oudé o yewtidi koye El Hadj Abbas Sall joni Allah walli min kam ko weltare par ce que hande taw ɓesgu ceerno Saydou woni ɗo mam Saydou yidde mum nde tawaka ɗum kono mo tawa saabu ɗo woni ɗo tan ko ɓiɓɓe makko e tani ko hen te kadi Allah wallimo kadi tuuye makko oɗon waɗi taw goto e ɓiɓɓe makko ne wuuri ɗum kadi ko duwaw jabaɗo yinno ko tawede deftere nde muule gurdam makko Allah wallimo guila nden ha joni duuɓi capanɗe jeeɗiɗi ko gayde fewnude nde muulete nde goto e ɓiɓɓe makko ne tawa ɗum ko yettere Allah ko weltanade yimɓe foof e kadi kamɓe ɓe kaali ko nde sumbi ko to nde fayto ne woɗɗi min ñaagui kamɓe mawɓe ceerno Demɓe en ba Ibrahima en ɓeydan min duwawuji deftere nde min jiiɗi ko kala ɓi adama gonɗo e leydi ndi wawa naftorade deftere nde ɗemgal fof ngal mbawɗa janggude ngal mbawɗa haalde sa kaalowo Farayse sa kaalowo anglais sa kaalowo Pulaar sa kaalowo wolof min jiiɗi ko naftorɗa deftere nde saabu ko ɗum jomayre yinno te ko nden kadi nde nafata ɗum ko anni amen so Allah jaaɓi mamin mbaɗi henne komin mbawi emin ñaagui dowuji yimɓe foof gasi haalaɓe ceer kabaruji meɗen nder leydi joni paɗen koye kabaruji bowal leydi Pindi Radio, la page internationale. Kabaruji caggal leydi e Pindi Radio. kabaruji caggal leydi pudortoɗen ko toon to leydi Mali jagorɗo kalfinaɗo ko yewiti e jangde towde toon to leydi Mali habri e oɗo alet wonde jangde nde koko dartina wonande école aji tokosɗi hani université ji ɗi toon to leydi Mali sababuni muɗum noon ko ngakkere essence kam e gasoil toon to leydi Mali oɗo saaha mo ganduɗa kay Mali ene woni e caɗele ko yuti on ɗon fannu gila lewru septembre e ɓe caggal nde ɓe ganduɗa kañumen goni jihadiyankoɓe ɓe Zenim mbaɗi blocus ko yuti e carburant e guittudugol mum ɗon toon to caggal leydi addu ɗum toon to leydi Mali ɗum noon jeeyi sababu ha yangatta o dañi caɗele on jagorɗo ƴetti pellital gam dartinde ko yuti e jangde toon to leydi Mali to leydi Benin caggal nde ɓe goni e heblanade ko yuti e sungoji lefol laamu e lewru avril hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom toon to leydi Benin no wayno cour conseil constitutionnel mo leydi Benin waɗino rejeté woni tan salinoma candidature on ɗon landa ganduɗa kay kañum woni landa sirindiɓe ɓeete toon to leydi Benin no wawi wiide noon ha joni noon kan ɗon landa candidature muɗum soit taw waɗede e validé kono noon ɓe ganduɗa kañumen goni conseil constitutionnel oɗo saaha andene woni e yurnitade ko yuti e on ɗon réclamation mo ganduɗa kay e kam ɗon lande ko ganduɗa kañum woni démocrate en to leydi Benin e mbaɗi ɗum ko yuti e candidature mabɓe mo ganduɗa kay saltama ɗum ko yuti e ɗin ɗon sungoji ganduɗa kay ene tijja e lewru avril e hitande daratone nde to leydi Cameroun ɓen nangoranɓe Issa Thioroma Bakary ha joni de kañumen jaɓani ko ɗum jeeyi sababu ni e jippinoma toon to Bolili ha tengtinen ñalawma hanki o gam hollirde wiide ko candidat mabɓe e gagni ko yewti e ɗin ɗon sungoji ganduɗa kay
waɗino ñande 12 nduɗo lewru ndu gonɗen teskama noon garmi garaji baɗɗi hakkude mabɓe ɓe ganduɗa kañumen goni dadiɓe ɓe toon to leydi Cameroun ɓe ganduɗa ene faada ɓe ganduɗa kañumen goni conseil constitutionnel mo leydi Cameroun e ñalawma hande o nde ɓayyinta ɗin ɗon résultat ji ko yuti e jincude ko yuti e ɗin ɗon sumgoji lefol laamu toon to leydi Cameroun. Gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen caggal leydi joni palen koye kabaruji coftal ɓalli. La page sport sur Pindi Radio. Kabaruji coftal ɓalli e Pindi Radio. kabaruji coftal ɓalli en mbaɗata tara yillo toon to dindi Europe ko yuwiti e championnat ji puɗorɗen ko toon to Angleterre ñalawma hanki o waɗino pottite hakkude Wolverhampton kam e Burnley ko Burnley foliɓe loggi tati e loggi ɗiɗi. Aston Villa ko kam jaɓɓino Manchester City foli ɗum logol gotol e ndigga ko noonne kadi Arsenal ko kam jaɓɓino Crystal Palace mo Ismaïla Sarr ko Arsenal noon foliɓe logol gotol e ndigga. Bournemouth ko kam jaɓɓino Brighton foli ɗum loggi ɗiɗi e ndigga ɓe ganduɗa kañumen goni Everton ko kam jaɓɓino Tottenham mo Pape Matar Sarr ko Tottenham watindi folde Everton loggi tati e ndigga. Pape Matar Sarr ko kam loggi ngol ɗon logol tataɓol ngol kippo makko mo ganduɗa kay ko kam woni Tottenham. Toon to Espagne waɗino pottite ene jeeya denɗon pottite wonɗon classico mo ganduɗa kay waɗino hakkude Real Madrid kam e FC Barcelone ko Real Madrid noon dañi fattange foldeɓe toon to dingiral mum Santiago Bernabéu loggi ɗiɗi e gotel. Real Mallorca o huccodirino e Levante ɓe mbaɗi ko ɗekki gotel e gotel. Osasuna ko kam jaɓɓino Celta Vigo ko Celta Vigo foliɓe nder dingiral mabɓe loggi tati e loggi ɗiɗi. Rayo Vallecano ko kam jaɓɓino Deportivo Alaves foli ɗum loggol gotol e ndigga. Toon to Italie toon kadi waɗino pottite e ñalawma hanki o Torino ko kam jaɓɓino Genoa ko Torino noon foliɓe loggi ɗiɗi e gotel hakkude Hellas Verona kam e Cagliari ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Sassuolo jaɓɓino ko AS Rome noon foliɓe e nder dingiral mabɓe loggol gotol e ndigga hakkude Fiorentina kam e on kipp mo ganduɗa kam woni Boulogne ɓe mbaɗi ko ɗekki ɗiɗi e ɗiɗi. Juventus de Turin koko fiya taw noon ko caggal ngulɗon jillu ngu ɓe jaano toon to Lazio de Rome ko Lazio no wattidi foldeɓe e gotel e ndigga. To Allemagne toonne kadi waɗino pottite ñalawma hanki o Bayer Leverkusen ko kam jaɓino Fribourg ko Bayer Leverkusen foliɓe loggi ɗiɗi e ndigga hakkude ɓe ganduɗa kañum Stuttgart kam e Mainz ko Stuttgart foliɓe loggi ɗiɗi e gotel. Toon to dawlaji France toonne kadi waɗino pottite e Lille ko kam jaɓɓino on kipp biyeteɗo FC Metz ko Lille noon foliɓe loggi jeegom e gotel. Auxerre ko kam jaɓɓino on ɗon kippo Le Havre ko Le Havre noon wattidi foldeɓe gotel e ndigga. Stade Rennais koko fiya ko Nice fiɓe ɗiɗi e gotel. Angers ko kam jaɓɓino ɗum club Lorient fi ɗum loggi ɗiɗi e ndigga. Olympique Lyonnais hakkude muɗum Strasbourg ko Olympique Lyonnais foli Strasbourg loggi ɗiɗi e gotel. Gasi ha laaɓi ceer kabaruji meɗen nder e caggal leydi kam e kabaruji coftal ɓalli en jetti en jarni dendagal wonnoɓe hen juuɗe men ha kabaruji ɗi mbawi latade ko noon jettirɗen en kalirɗe cimodirɗe meɗen en jetti rédaction mo Pindi Radio en jetti Elada Bassar to juɓɓudi kabaruji en jetti Seydina Oumar Bounada Diop ko noon ɗen toon to karallagal ngal haadi meɗen e kabaruji wonata ko janggo so kono haaji ɗo enen min mbiyon jokke ɗoftade kam rewdade programme uji ɗi Pindi Radio Allah jarama on jarama.